أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرابي تقل يتولي الله إجول النبي صلى الله عليه وسلم en garti ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam, yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaw meɗen Pini TV kala ñalawma aljuma so tawi oɗo saha heedi. E yewtere meɗen ɓennude eɗen kalanno ko fati e juulu rendinde hakkunde julɗe ɗiɗi denduɗe waktu, ko wayno hakkunde tisbare takkusan wonande neɗɗo gonɗo e ɗanngal ma walla sababu nde toɓo e rendine to jama, walla rendinde hakkunde futuro e geeƴe. En mbino neɗɗo ɗannotoɗo gonɗo e ɗanngal so tawi ko joli ko, so tawi koye oto walla koye avion o jolata ma walla koye mbaɗɗeteri bawnodi wonde fof, hade makko fokidde omo andi zawal yoni woni nangue o ñima. sa nani nangue o ñima woni nangue gue yeehi ha ari hakkude, so fuɗiri funnague ari ha yettima hakkude heewi ko darade seeɗa, so darima seeɗa hankadi fokita kadi jokka yaha mutoya. joni noon so ari ha hakkude darima seeɗa, so fokiti tan ɗo woni zawal yoni, ine hawra ɗo hedde 13h en woni 1h ñalawma ma walla 1h10 saha yaha ha 20 ha 30. so fokiti woni zawal waktu tisbar yoni. en kalino hen ko heewi, kala waktu juulu en kalino waktu mum to fuɗɗata e to haɗata. en kalino kadi wonande kala juulu jogui ko waktuji ɗiɗi, waktu gantuyanke e waktu cuɓaɗo hen wonande yo juule heno. sen duttima e darsuji meɗen ɓennude ko fate waktuji juulu ma en jiitoy ɗum hen inchallah. eywa en mbino neɗɗo mo ganduɗa omo jippi walla o suwa jolde, omo jola te waktu tisbar yoni, zawal yoni, te omo andi so joli o jippoyto ko caggal mutal nangue, holno waɗata to zawal yoni ɗo yo juul ɗon tisbar o juula ɗon takkosan. saabu kañƴi ɗiɗi ndendi waktu gantuyanke o. so tawi ko futuro wonno o andi o jippoyto, so joli o jippoyto ko caggal fajiri feerde, yo juul ɗon futuro o juula geeƴe to futuro yoni ɗo to nangue muti ɗo. so andi noon to joli ɗo o jippoyto ko adi coyɗugol nangue, zawal yoni omo ngabba, o andi o jippoyto ko adi coyɗugol nangue, hankadi o juulata ɗon ko tisbar, o wasa julde takkosan. so jippoyimo ko adi nangue ne soyɗa, soyɗugol nangue woni nangue ha doole mum gusso, hankadi gue jiiya mbuɗu nangue no wayni ne heblano mutoyde. so andi ko adi ɗum o jippoyto, aɗa andi ko ɗon waktu takkosan o fuɗɗi, to nangue soyɗi ɗo ko ɗon waktu takkosan gadiɗo o fuɗɗi, woni hedde 16h en 16h30 ha ko nandi hen. so andi o jippoyto ko adi nangue ne soyɗa, hankadi o juulat o juula tisbar o tan takkosan o acca haw jippoyo o juula. so tawi kadi ko futuro o juulatno to nangue muti ɗo, o andi o jippoyto hankadi ko adi tataɓal jamma gadingal, jamma sa fecci ɗum pecce tati, feccere adine nde ko adine gasata nde ko nden o jippoyto, hankadi o juulat futuro geeƴe ɗe o acca ha nden haw jippoyo o juula. so tawi noon ko caggal muɗum o jippoyto, kono noon tawata ko fajiri feerani taw wonande juulatnoɗo futuro, o juulat futuro, so welama o juula ɗon geeƴe o, so welama o acca geeƴe ɗe ha o jippoyo ko adi fajiri ne yona. nde wonno so fajiri feeri ko ɗon waktu ɗimmo wonande futuro e geeƴe o haaɗi. so tawi ko takkosan waktu ɗimmo wonande tisbare takkosan haaɗi ko mutal nangue.
joni noon so andi ko adi nangue de mutata o jippoyto kono noon tawata ko nangue soyɗi ha gasi o juula tisbar o ɗon so welama noon o juula ɗon takkosan omo sumna so welama o acca hawo jippoyo o juula takkosan taw nangue mutani ko hono noon kadi neɗɗo ñawɗo omo andi omo huuli faɗɗade walla omo huuli nguleki ɓandu ki nana ɓeydo o andi so ɓeydoyima ha ɓooyi o ronkat hay darade o juula ma walla hoore musode ma walla guilede ko nandi hen omo huuli ɗum omo andi ko toon fayi omo wawi rendinde tisbare takkosan taw wonani ɗanndugal hono sifa mo mbiɗen o ni to tisbare yoni ɗo o juula ɗon tisbare takkosan so tawi ko nangue mutno o juula ɗon futuro e gueƴe o ko hono noon kadi ɗanniɗo noon so tawi o rendini tisbare takkosan o jagguno wonde o jippoyto ko caggal mutal nangue kono Allah hoddiri o jippi ko adi nde nangue mutata hankkadi o fillota ko wiyata ko yo fillo juulungu walla o hayti yaade kisa gantu are makko hayti yaade o wiyata ko yo fillo kono ñawɗo o ardini futuro o juuli futuro e gueƴe to nangue muti ɗo caggal muɗum ko hulanno ko ɓandu wuloru ndu wulorani kisa so gueƴe yoni hankkadi o wattu gueƴe naati o juulat futuro no wiyeteno o juultan gueƴe o so tawi ko tisbare takkosan o rendinno caggal mum ko hulanno ko woni nguleki ɓandu ɓurtuki ma walla ciññal ma walla faɗɗogol heɓoranimo hankkadi o filloto takkosan mo juulno e waktu tisbaro so tawi noon ko wonnoɓe e jama ina ndendina futuro e gueƴe holno ndendinirta futuro e gueƴe en kaali ko woni sababu rendingol muɗum ko so tawi toɓo musgo toɓi toɓo hewgo ina silti ɗon ma walla woni koye tobde ina toɓa ma walla toɓani kono noon ɓakkere ina woodi wayno hanki mum ne tomno walla hecci hanki mum ɓakkere ne heewi wondude e niɓɓere sa nani ɗum ɓakkere tan addanta yimɓe rendinde niɓɓere tan addanta yimɓe nendirde so tawi ɓakkere e niɓɓere ne woodi wayno ko sakkiti balɗe cakkitiɗe e lewru on saaha eɗen gandi ne niɓɓiɗa wondude e ɓakkere ne woodi on saaha eɓe newnana nde ɓe ndendinta hakkude futuro e gueƴe holno ɓe ndendinirta ɓe noddinat futuro noddine so e micro ji ɗi honno mbaɗirten joni ni so noddinama ha gasi ɓe pada seeɗa ɓe pada jooɗo seeɗa hedde mintaji 5 walla mintaji 10 walla ko nandi hen on saaha ɓe gurna ɓe juula futuro so ɓe juuli futuro noon haɓe gayni haɓe cilmini on saaha ɓe noddina kadi kono ngol noddintake e micro ji ɗi gueƴe ɗe noddinte tan ko nder jama he to ɓe gooni nder to noddine seese so noddinama ha gasi on saaha ɓe gurna ɓe juula gueƴe ɗe so ɓe juuli gueƴe haɓe gayni noon ɓe pirlito ɓe jalta jama o on saaha ina aña nde neɗɗo heddoto toon nde nafla hankkadi yoɓe jaltu jama o ɓe koota hay safa e witiri a juulata ɗum toon witiri safa e witiri juulete hankkadi ko sa hoti galle ma ha mboɗeeri wonnodi caggal so tawi nangue muti won mboɗeeri heddotoni dow asaman to so ɗin mboɗeeri muti aɗa andi ko ɗon waktu gueƴe fuɗɗatno en kaalin ɗum e nde kaaleten waktuji juuluɗi ko ma ndin muta nde neɗɗo fuɗɗo hankkadi uddude juula safa e witiri joni noon so tawi ɓe ndendini futuro e gueƴe hankkadi ɓe naflata toon hono noon kadi hakkude futuro e gueƴe o sene rendine ine aña nde neɗɗo naflata hen neɗɗo noon juulɗo futuro galle muɗum ha gasi ari jama to taw eɓe ndendina o tawi ɓe juuli futuro eɓe juula gueƴe on ne daganimo nde o juulata gueƴe ɗe nde o juulata e dental ngal gueƴe ɗe ne daganimo walla o ari o tawi ko futuro o gasi o juuli futuro makko ha gasi on wawi tawtoydeɓe to gueƴe to o juulda e mabɓe to jama to ko hono noon kadi neɗɗo gonnoɗo e jama he hen o hoɗini kanko wiyetake omo rento loofal nde niɓɓiɗi ne waɗi ɓakkere sababu nde rentade ɗum ɗum wonno sababu so tawi ɗum woni sababu ɓe ndendini futuro e gueƴe kanko ɓay jama he o woni wiyetake o ala hen ala o rendinat omo wawi rendidide e mabɓe koye jama he o hoɗi hen o walata eɓe ndendina saabu ɓakkere e niɓɓere ɗum haɗatamo rendidde e mabɓe beele o heɓa ɓuural dental ngal ko hono noon kadi ine rendina hakkude futuro tisbare e takkosan
yaaɓe arafa aha ñande arafa darogol arafa hajjuyankoɓe so tawi ngari arafa so tisbar o yoni zawal en ɓe juula ɗon hakkude tisibar e takkosan aha to tisbar o yoni zawal yoni ɗo ko ɗon ine sunnina e maɓɓe ni ko sunna wonandeɓe nde ɓe juulat ɗon tisbar e takkosan nde wonno ko noon nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wanno e hajju muɗum aha so ɓe darima toon kadi ha nangue muti eɓe jaaha musdalifa ɓe jahata waloyde toon on saaha ɓe mbasa julde futuro nangue muti an arafa a darot toon ha nangue muta so nangue muti a juulata futuro o eyyi on jahat ha jottoy ɗon musdalifa on saaha juulon futuro e gueƴe eyyi noddi noon nguur noon juulon futuro son juuli futuro joɗɗon seeɗa on saaha pawane hen gueƴe ɗe eyyi ɗum ɗo woni ko jokkiɗen ko fate e juulu rendintegu joni noon en kalan ko fate e juulu kulol holko wiyete juulu kulol e ko yimɓe wonnoɓe e jihadi ne jeehi jihad ne kuccodiri e heefereɓe ne kaɓa e muɗum en wattu juulu yoni ay bandiraɓe juulu ala hay gandu goto mo neɗɗo ina accira juulu foti ko ñawɗo foti ko gonɗo e jihadi ina haɓa e lawol Allah kala no wawi wade no alhaali neɗɗo waɗi a juulat heddo noon juulu ngu ina waylo hankadi newnaneɗa hen yoga e gueɗe ɗe ganduɗa aɗa fonno wadde ɗum so tawi aɗa wonno e cellal e kisal hankadi mbasa wadde ɗum eyyi kono noon juulu ala kulli haalin juulete juulu fotani welsindede eyyi juulu noon kulol ina waɗi sarɗiyeji ko adi sarɗi gadiɗo woni nde wonata jihadi o ko jihad jamiraɗo eyyi manam ko addanta yimɓe mbaddi jihadi ko taw wona aduna o hande gimmiɗo foof ne yana yimɓe ne wiya ko jihad ala ko yo taw ine daganiɓe diine ina yamiriɓe no nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yamiranno ni taw ko hono noon waɗi eɓe haare aha ɗum noon ene jeeya hen haare nde wayno ne waɗi to haare jihadi waɗɗoto e julɓe e yimɓe ne waɗi kadi to ganduɗa ene daganiɓe ndeɓe kaɓete eyyi kokkirta pittali mabɓe e ndeɓe mbarata ɓeɓe kaɓata ɓe eyyi so tawi ko haare nde ganduɗa koko waɗɗi nde woni wayno ruggiyankoɓe eyyi walla mbiyen terroriste en naati e wuuro meɗen ne mbara yimɓe eyyi ne gari warde en ne gari habde e meɗen ɗo ine waɗɗi enen worɓeɓe ne gari jeheten kaɓene mabɓe eyyi ndenen ko emen ƴiƴameje men ndenen sukaɓe meɗen ndenen rewɓe men eyyi duncanen ɓe koko waɗɗi e meɗen nde kaɓeten e mabɓe wona ɓe naati e guure meɗen eɓe mbara en eɗen jooɗi walla eɗen doga ɓe mbara sukaɓe mbaɗa rewɓe mbaɗa alade eyyi koko waɗɗi e meɗen ganden ɗum kam kala nde waroɓe naati e guure meɗen ne mbara en ne mbara yimɓe meɗen ine waɗɗi enen nde dartoto ɗen kaɓen e mabɓe so tawi noon ɓe gari ko wadde en agressé manam hippade en saabu nawde jawdi men ɗo ine dagani en ne dunceten ɗum nde kaɓetoɗen e mabɓe sen mbariɓe en ngala hen bakkat eyyi ɗo koko dagui tan kono wiyatake e koko waɗɗi so tawi noon ɓe gari ko pittali ɓe jiiɗi ɓe goni koye haɓade men eɓe mbara walla eɓe mbara rewɓe walla eɓe mbara sukaɓe hankkadi koko waɗɗi e meɗen nde mbartoten so tawi noon ko jawdi men ɓe gari darde eɓe jogui armé mabɓe hankkadi ne dagani en eyyi nde kaɓeten e mabɓe o saaha seɗen kaɓe mabɓe e ndiɗo mbaadi ma walla mbaadi waɗɗini ndi hankkadi juulu yoni ine wodani en nde mbaɗeten ko wiyete juulu kulol eyyi ma en kal ɗum no juulirte eyyi sarɗi tataɓo o woni taw ene nawani en nde peccotoɗen eyyi yoga e meɗen taw ne wawi habde e mabɓe duncana en añɓe ɓe yoga juula eyyi so tawi ɗum ɗo newima hankkadi juulen juulu kulol no juulirteni aha joni noon juulu ngu holno juulirte almami feccan dental ngal pecce ɗiɗi feccere yahane haaɓe e añɓe ɓe feccere wona e julde aha o julna feccere adine nde kanko almami o so tawi ko subaka ɓe juulanno o julnaɓe darde wotere eyyi
walla ko tisbar ni ɓe juulanno kono to ɓe kaɓoyteɗo hakkude muɗum e wuuro maɓɓe woni kiloji 46 te en mbino so tawi neɗɗo ɗannima ɗanngal ngal ine wona kiloji 46 ine sunnina e makko nde o ustata juulu ngu so tawi ko juulu tisbar wonno ma walla takkosan ma walla gueƴe nde o juulata ɗum darɗe ɗiɗi eyyi kamɓe joni ɓe ɗannima hare nde koɓe ɗanniɓe eɓe kaɓoye ɗo ko darɗe ɗiɗi ɓe juulata almami julna fedde adine nde darde wootere aha eyyi so tawi noon ko tisbar e takkosan te kadi koye nokku maɓɓe walla ɓe juulata hankkadi ko darɗe 4 ɓe juulata o julna fedde adine nde darɗe ɗiɗi so joɗimo tahima haw gayni kamɓe ɓe gimmo eyyi so tahima o gayni o ɓaaƴaɓe ɓe gimmo kanko o jooɗo almami o to jooɗi ɗo eyyi o wonay du'ade yo Allah hokkuɓe polgu yo Allah duncanɓe oɗo worode e ko nandi hen yo Allah walluɓe yo Allah addan e maɓɓe ballal muɗum eyyi walla so welama kadi o jooɗo o deƴƴa eyyi so tawi noon ko darɗe ɗiɗi ɓe juulanno o julniɓe darde wotere hankkadi o immitima o sujud makko ɗimmijo o darima ko ɗo o ɓaaƴataɓe hankkadi ɓe jokka goto foof julna hoore mum darde heddine nde aha goto foof julna hoore mum darde heddine nde kanko almami o daro o wonay du'ade ma walla o deƴƴa so welama eyyi so ɓe juuli noon ko heddi e darɗe maɓɓe ɗe ha gasi haɓe cilmini kamɓe foof ɓe jaaha ɓe gona e haɓede ɓe lomto ɓeya on saaha ɓeya gara so ɓeya gari kabbira caggal almami o soɓe kabbiri on saaha almami julde e maɓɓe ko heddora ko so tawi ko darde ɗiɗi ɓe juulanno almami julni fedde adinde darde wotere o julna ɓeega darde wotere heddinde on saaha so silmini kamɓe ɓe gimmo kadi goto foof juula banggue muɗum yoɓa darde nde almami danno ɗum woni nde almami julnuno fedde ndeya so tawi ko futuro ɓe juulanno kadi fedde adine nde o julnata darɗe ɗiɗi so joɗima omo tahiyo on saaha ɓe gimmo ɓe gadda ko heddi ko ɗum mbiyanno eyyi ɓe gadda ko heddi ko kanko o jooɗo soɓe gayni ɓe cilmina fedde ɗimmire nde ara o julda e fedde ɗimmire nde darde wotere nde o heddorande so joɗima o tahiyima haw silmini on saaha ɓe gimmo ɓe gaddo e darɗe ɗiɗi ɗe almami rewannoɓe ɗi aha eyyi so tawi ko gueƴe kadi ko hono noon ko ni woni no yarata eyyi almami noon o saaha on saaha haade makko julnudeɓe ene waɗɗinde o haalantaɓe o wiyaɓe juulu ngu ko ni yarata mi julnan fedde adine nde darɗe ɗiɗi so tawi ko tisbar timmuɗo walla takkosan walla gueƴe eyyi somi silmini gimmoɗon gaddon ɗiɗi somi jottima e darɗe ɗiɗi he onon gimmoɗon goto foof yoɓa darɗe ɗiɗi keddiɗe ɗe juula darɗe ɗiɗi keddiɗe ɗe so silmini yaaha on saaha fedde heddinde ara o haalnaɓe kamɓe foof eyyi so tawi eɓe ganda eyyi so tawi noon eɓe gandi ha hande ene yiiɗa e makko ene waɗa e makko sunna nde o haalantaɓe almami kam ala kulli haalin haalat no juulu ngu yarata haade makko julnudeɓe o daroto o haalnaɓe so tawi ɓe ganda ene waɗɗi nde o haalata so tawi eɓe gandi hankkadi ene yiiɗa nde o haalnataɓe eyyi en mbino e sarɗiyeji yo taw sarɗi tataɓijo o woni taw yimɓeɓe ne mbawi feccade soɓe peccima feccere nde ene wawi haɓede e renaɓe taw ɓe jottata ko e juuloɓeɓe so tawi noon hoddirama soɓe peccima ayoto feccere wotere nde tan wawana hefereɓe holno ɓe mbaɗata hankkadi goto foof juulan banggue mum taw noon eɓe jokki eɓe kaaɓe aha aɗa haaɓe aɗa juula on saaha saɗa wawi sujjude a sujjat saɗa wawi jaggude e koppi a jaggat e koppi sa wawa a ɓaaƴat ɗesa turade seeɗa pour jaggugol e koppi saɗa sujja kadi ɓuura turade seeɗa eyyi sa ronki ɗum ni ko guite ma nawata tan gandiyoɗa aɗa sujja on saaha noon taw haare nde ne muusi on saaha ine daganima e nder haare he nde piyata kefeero e nde juwatamo silama ine daganima eyyi nde nduɗotoɗa ine daganima nde ñakkata ine daganima nde keñotoɗa ine daganima e nder juulu he nde numtotoɗa qibla kadi ha joni ine daganima e juulu he aɗa juula aɗa rumto qibla ko hono noon kadi haalde ine daganima hen wiide ruuɗo o ari e ma walla abbo ma walla rento foof ne wodanma eyyi e juulu jihaadi he ha waɗɗade ni ine daganima aɗa waɗɗi e dow puccu aɗa juula eyyi sujud en ruku en fof a anni to tan
ɓaaƴaɗe sa turade seeɗa aɗa soppa aɗa haaɓe aha ayi hay o saha no wayi wulde ni fof neɗɗo fotani accude juulu ine foti julde hen ko ɗum ɗo woni ko faati e juulu kulol woni juulu e jihad eyyi en kaalino almami ɗo sene julno o annito e darsuji men ɓennude eɗen kalano holto wodanta almami de annito wonde almami eyyi en kaalino hen juulu kulol ɗo almami o somo juula o annito wonde almami eyyi o habbira eyyi bandiraɓe ko ɗum ɗo woni komin gadduno e ko fati juulu kulol e ko fati juulu rendinde hakkude Futuro e Gueƴe wadde en kaɗan ɗo inchallah ha aljuma paaɗo so Allah jaaɓi kaalen kadi ha joni ko fati en juuluji wonno ko yewtere meɗen Konngol l'Islam ɗo e aya o meɗen Pini TV eɗen jaɗanno to banggue caméra ji to musidɗo meɗen Djiby Dieng to banggue montage musidɗo men Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh